giɗo holto gonɗa haalanam holto keɗɗa giɗo a yehi mi tinani mi namnima hay goto laktani kam giɗo haalanam holto gonɗa giɗo yurmomi mi tampi holto gonɗa giɗo humpitam holto keɗɗa giɗo ñaw musɗo heptima kam ngam ngakkere maɗa giɗo holto gonɗa giɗo a yehi mi anda to jaaɗa a muti mi anda fof giɗo holto gonɗa mi abbima e pelema hay batte koyɗe maɗa mi yiyani giɗo am mi dartima e hakkude yolde hakkude kammo e leydi hay timoɓe mi namnima mi heeɗima mi hettidima dille maɗa kono haydara ala ko nanmi e dille maɗa tindinoje e sadakeji seere ɓiye wileɓe ko mbino kala mi waɗi giɗo haalanam holto gonɗa ko balɗe seeɗa tan wonde jaaɗa ñiɓɓire kunus lomtini kam ɗo maɗa guite am gumi dunus noppi am paaɗi ɓernde am kala gasiɗo maɗa ngam miijoji maɗa ala ɗumi miijaki ala komi miijaki ɗo maɗa guiɗilam mi ɗeni tan abbo e maɗa giɗo kumpa ina ɓeydi heewde dak e noppi am kumpa nani ɓeydoro banggueji kala giɗo holto gonɗa giɗo yurmomi peñanami giɗo mi tampi ñamde mi natti yarde mi haalani hay ɗoyli jamma mi natti seeɗa mo keɓami o on ne ko koyɗima e guiɗilam giɗo mi huuli ya taw taƴaka jiidigal men ha laaɓi ha wi cer ma taw jiidigal men koko gasi nanɗe e jiidigal koko geggi gasi jiiɗe e nanɗe hayen hunde hankadi mi heɓata giɗo andude kala to gonɗa faam mayɗo mo hasnaka nana caggal maɗa cayɗo e miijoji gilli maɗa an gonɗo feccere won kam saɗa miijo ma so tawi aɗa famno ma woni so tawi aɗa anduno gilli am e maɗa ɗo tolni e ɓerdam wallahi giɗo a firtatano ndin aadini mbadduno ɗen a yahatano ɗala kam goto kala jamma komi tamɗo kurus mboɗo ñaago gueno yo fot yo ñaw jiidigal meɗen kono yoga e jammaji mboɗo ɗani koyɗi jamma pamni kam gaño ko pewnitiɗo min ko ɗon pinmi jabrumi Allah jomam ñaaguimi wasata o lomtinana kam goɗɗo mo wona an kono hay sinno tawi ɗum waɗi kaadi gurdam giɗo mi yejjittama mami duwoɗo Allah yowo rene mi yejjittama giɗo abada mi yejjittama wata añɓe poole wata bonɓe dañ sagoji muɗumen e maɗa mami ñaago ɗum jomiraɗo giɗo hay sindo tawi hande metti weñima jiiɓima a yeehi a ɗali kam goto giɗo mi yejjitani hanki wonde welno wonde welno wonde a waɗɗano wonde ɓattinoɗa kam wonde gonnomami gonɗami jewte men abada lurano mboɗo famno gila nden añɓe ɗanotako e muɓɓata guite
kono hoddiro Allah e fodore muɗum yamirore yettima gasi ko ɗum saabi kam hande teɓitinde gonɗi mboɗo miijo maɗa guiɗelam giɗo aduna ko jamma mi faamino ɗum ko ɓooyi kono mi ronko andude oɗo jamma holɗo weytote ndeka ko ni o weytiranno giɗo yo Allah moƴƴema kala to mbawɗa wonde mi teeli mi woni goto mi heddima e oɗo aduna mi nandi e jullare yonde nde ɗaminaki jurme jungo teno joom jambere saabu medde hatte ene muusi eko kumpitimi e ngarɗo e oɗo saaha giɗo ko giɗo maɗa jiɗɗoma baɗɗoma e nder ɓerde mum mo yejjittama kaddi gurdam ha ñande afli ñaamu mum aduna noon ko itta watta aduna ndaka ko jalna woyna ndaka aduna funtunomi rendidini kam e maɗa o dari kadi o funti o fecci o serdi hakkude meɗen giɗo yo Allah moƴƴema sabu mi yejjittama a jarama giɗo